ko ndiyam kewɗam jippiɗo e Kaolack hanke dimanche balɗe jeeɗiɗi e lewru juillet hitande 2024 ndeɗo gatamere noon addani caɗele yoga e leeɗe gonɗe ɗo e nder commune mo Kaolack ko wayno Médina Mbaba Casaville ha to Parcelles e nder ɗum noon galleji mumen ɗi foof keewi ndiyam kala ɗo beddiɗa yitere leegale ko ndiyam tan jiyata ɗam werti hewɓe mumen bagasiji mumen boni hen ha tigui noon ɓe lamdo hoɗo maire commune o woni ɓe kolliti noon ina wayno ceeɗu ngu haydara o liggaki eko fati e assainissement saabi noon ha hande Kaolack naaɓe foof ɓe goni e caɗele waɗi hen mbiyaɓe noon ɗeɗo caɗele foof addiɗe ko ONAS saabu ko kalis kewɗo ɓe tottano gam safrude eko fati inondation e nder diwan mo Kaolack ɓe kolliti noon fodde 2 milliards pawɗo waɗanoma e assainissement Kaolack kono ha joni ɓe gimmaki e caɗele diƴƴe yo layru ɓe kolliti noon si tawi ko gatamere tan addi galleji ɗi foof hande ɗi keewi ndiyam sen jeehi hay mois d'août ɗo ndiyam ɗam hewata hono Kaolack wata ɗum noon ɓe hen beddo erago e laamu kesungu nde ɓe gaddata hen safara no ɓuuri yawru